Ajele so. That's my house. Mung. Una house. Broken Hijaya. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malikus salam wa rahmatullahi ta'ala. Are ngal do dudal men wietengal Ahmadu Umar Diallo e der manda duwan manda Darussalam man. Are o do ngal do dudal ko do woni. Are non hande mere wada do hito e honnu ko adi kontaw e hiwragol wano chef setter wondo do on wano jarga wondo do on wano monsieur le maire wondo do on ha yottoy to e velingara côté jogitibe jandeji dim fo ha hewtoy ka préfet on to e bon konto be fop haray hibe hiwra hibe jarna hibe weltana haray ka de hollutugol hondum e battane ngal dudal do haray meden do e o do nokku mo andanda horema nokku ka woni e burure jon non haray meden mari hugol e jama on faabo hondum haray ko woni do ko miskinabe buri wonde do ko miskinabe buri wonde do hibe yidi faybe mabbe ben janga moja non wana seeda hibe wakili buy so ndari wana be do faybe fo be do fo ko yahaybe jango ya france ha gayna arta hirndo do kadi hay nokko alaka be woni fofude e fi programme mawbe mabbe ben no yidi yobe jang kono dole ala so ndari joni wana o programme do hande kame woni do wana o place kame won do gaynitaaka nyappede no fuddano rowani ha joni gaynitaaka nyappede
e kame we itata kon gadi wana ko itete ala kadi ko di sakuji do men nyoi ko me we ita kabe janga wano kame won do kadi e hino wada kasiman dun don fopu wada ka ko hondun hadi wade wana wasi me yida ko moyen woni duuda kono me de yidi mingom mi do yidi jann gongol faybe ben no yidi jangude nene mabbe ba mabbe no yidi jangude haray non me de wadi erango e dendanangal musiddo juldo wi o ashhadu allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah haray me de noddi faabo e mum pur honnun yobe faaboro men hondun doole mabbe den e mbawdi mabbe nin e yurmende mabbe nen tawakati ondi ko wadirta ko fi alla e fi nelaado sanani almami ko sitawi o jangi sanani directeur ko sitawi o jangi din do fop haray ka der gandal woni yaltude dun non haray mido meden teddinira dendanangal wondo e hore aduna on gilandema ka ministre de education ha e president on ha e yotti e be wonan be men veli ngara do ha e yotti e be wonbe wano sinchan kundara ha hewtiti manda duwani do ha e darus salam manda do aray meden noddi faabe odo programme meden teddinira be kadi odo programme insha Allah min inde anden ko Ahmadou Diallo inde dudangal ko Ahmadou Oumar Diallo honto gal dudal woni ko darus salam manda darus salam manda ko honto woni ko e der velingara woni département de velingara ha bonkonto pour kala falado men humpondira ara e hino numero angon ko 78 381 01 35 don kala ka on tigi fala sikka ka WhatsApp medo don kala ka on tigi falira lan e programme uji din fo ka Facebook e ka honno wete ka Telegram ko on don numero on tigi dabbitata o yelan insha Allah meden do e manda duwan insha Allah haray kadi haymi beedita don kala mani falado pay kumu janga e der wondo e der manda duwani do wondo e der velingara wondo do ha e Dakar ha e leyde den fo so noddi lang e di don numorji me waway humpondirde no wodi faybe wonbe der ga ben don kambe be yaltata so na yahugol jangugol français arta me wonta der ga inshallah kala programme uji no be wadi pere o si be ari men hawra inshallah ko dun do woni ko joini on tigi do inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.